yonde laamiɗo Marwa mo Allah ɓangi daraja dalila hafla maulidin nabi sallallahu alayhi wa sallam. To kadi derɗiraɓe julɓe, en andi daga fajira ha zuura ha asira, jeyaɓe Allah wolwani en daga ha jami'ire ha en lorti ha yonde jagorɗo meɗen laamiɗo Marwa hafizahullah wa ra'a. E Cheikh Modibo Moussa Gidar o wi, se mbi'en mo Amirul Mu'minin. To en ɗon ha yonde Amirul Mu'minina mo Marwa. Assalamu alaikum ya ala Marwa. Assalamu alaikum ya ummatal Islam. E ko hawti en haala maulidin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah fonden be khairu derɗiraɓe. Modiɓɓe wolwi, cheikhu en wolwi. Ɓe mbolwi daga zuura, ɓe mbolwi daga asira, ɓe mbolwi daga ɓaawo magrib, ɓe mbolwi daga ɓaawo isha'i. Nden ɓe wi, "A'a, na Musa Aljayi mo ummoy Garwa kayum bo wolwo." Bolle ɓeɗo wolwi, ko mbolwanmi ɓaawo man? Assalamu alaikum. E ɓaawo jagorɓe wolwi, Cheikh Rumde en wolwi, hande ha hafla man, Baba Cheikh Amadou Mogom yalɗiri, modiɓɓe tedduɓe, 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 ɓe ngaɗi boliɗe, ɓe mbolwi, ɓe njalɗiri, wiigo yam mi wolwo ɓaawo bolle maɓɓe ɗo, mi ɗo yiya to on mbiyam, mi eggina koseyel be'i ha ɗo ɗo ɓuri hoygo. Dow ɓaawo jagorɓe wolwi, amma nde jagorɓe wi men mbolwa, irin man oɗo ɗo wi'a, "Ma kuntu ahla, falamma ra'aw anni ahla, fasirtu ahla." Mi lattaki me dunke, mi wonay me dedei, amma nde jagorɓe laari me dedei, sey mi latti me dedei. To mi do'i ma kamɓe mbi, Allah fondu en be khairu derɗiraɓe julɓe. Haala annabijo sallallahu alayhi wa sallam hawti en ha yonde Amirul Mu'minin, laamiɗo Marwa, Allah fondu en be khairu. En jooɗi ɗo ɗaɓɓitiggo barka annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗaɓɓitiggo barka nulaaɗo Allah waɗi en kawti haa ɗo jonde mawlidi ɗo tefugo barka nulaaɗo Allah. Annabi woodi barka na wala? A, wiyeɗam o wala de. Naam? A, na woɓɓe ɗon naafiki en. Ɓe wiya barka annabijo timmi. Ɓe wiya annabijo wala barka. Wallahi nulaaɗo Allah woodi barka. Lahu baraka. Annabijo ɗon mari baraka. Annabijo geeto, ɓe ɗaɓɓiti barka maako. Annabijo eggiti duniya, ɓe ɗaɓɓiti barka maako. En ɗon mari adillaji laɓɓi tan. Derɗiraaɓe julɓe, Allah fondu en be khayri. Annabijo o woodi barka dey. Jonde mawlidi en jooɗi ha yonde laamiɗo Marwa ɗo, tefugo barka nulaaɗo Allah. Annabijo man bo o yotti joɗanego, o yotti, malli o yottay? O yotti. Nulaaɗo Allah ɗo o yotti. La ilaha illallah. Derɗiraaɓe julɓe, dedei yaake ɓe ɗon non dokka fito ha julirde, jami'ire, mi numti bolle modibbo jooɗi kombi am gal nyamre am ɗo. Modibbo mon mbiyata mo? Modibbo Bashir. O hollini dawlaji ko waɗata mawlidi ha duniya. O limti, o limti, o limti, o limti, o limti. Ha mi wadda ta'alik seɗɗa dow bolle maako. Jotta kam o holli en ha dawla julɓe woni ha duniya ɗo pat haala mawlidi sukli ɓe. Mallinaɗo? Mallinaɗo? Jotta ɗo ha Marwa ɗo a wi himɓe man pat wala andal.